ma balde woppiram ni walla mi jabarano jaha goppa ham hande duuɓi fodde dani suwaɓe nayo ɗum nodda walla mi yahat toon tan sabu mboɗo sikki ɗum ɗo kaw makko tinani ɗum sabu so on tinin tawanno ari ɗo henna kañum kanko jokko hendam kono ɗum ɗo noon woppirta ni il faut mi yahde kaw makko mi haalana ɗum jaha wona téléphone wona ñamde sukaɓe wona gueɗe mumen janguirɗe aɗa woppi kam ɗo min goto debbo e oɗo galle joggol luwas nanɗon courant nanɗo mi liggaki kono ko o gorko jaasi mi pommi wiide ɓe kam anani neɗɗo jasɗo wallay woni balde aɗa yiya kam miijota sukaɓe jiiya debbo goɗɗo tan potta e muɗum e lawol tan ndewa e mum goppa debbo mo jibdinɗa mo gandunoɗa guila Afrique ha ɗo kono ala caɗele kalko Allah waɗi fof yata ko ɓuran kadi ko ɗo Allah haani mami muñ kadi mi jaɓa ko Allah waɗi ko kono min anni ham hen tan ko ɓeyɗo sukaɓe nayo e Europe wona Fuuta nene ala baaba ala kono ko Allah jogui ko Allah ko woni jungo Allah sattani kadi kaw makko nan ɗo wonde joom suudu mum oɗo sikki mi dañca caɗele kono hakkandi kam hay so neɗɗo dañi ligguey wawa liggade jogoro ha gueɗi ni mboɗo wone galle tan mboɗo haalde hoore min ko ami yaha nder ɓoori am yahde kaw makko rom haalana min de komi najjo ko gonga kable tan ko jaaɗo ayi bagage o fof ne hayla min de komi najjo hiyoya maw tawtam ɗo min hay nokku mi yaha ko ɗo gonmi galle he min e cukrora ɗo min jooɗi hay nokku min jahani yoya maw tawtam ɗo min e komi najjo eyyi jonde hande dine no wayno kabaru o yettima ni e keddramin ko air tan pawɗo seeɗa faade aéroport yettade aéroport keddrami pour yettade aéroport ko air tan joni noon mi waɗa anticipé hay so 30 minutes ko gonga maranka jaaɗo tawde kala ko faddetamo faɗɗo Allah wajja e ko wona ɗum ko kalifma Allah cukalon to yalla jaɓa kalifma Allah hoorema fulɓe noon ne mbiya weele ɗemguel ne yooloya weele teppe neɗɗo kadi yo anndu haaju mum o aduna hammi nde ngala heɓata kayitaji heɓata liggey aɗa wiya hunde fof taw woɓɓe toon ɓe kadi joni nodduma kadi mbi on dendi aɗa selli camdemo mata fer aɗa jota kam aɗa selli mata fer ala ko noon koye jamma ɗo henne komo binnuɗo hen aɗa joni pour adoro joten wayi ni goɗa yimɓe tan han kadi ɓenan ma e laaɗe ɓenan ma e désert aɗa selli kam i watta fer i jam e den aɗa yeesi e ko lotima kam eya so kadi ɓandu ɓuuɓi seeɗa i aɗa selli kam koyen mbayodiri ala kam est ce que anon waylo biɗo nde boko ɗum woni waylo hay ana waylimi mi tinani tan ha sira wi kam mi yiiga seeɗu mbima ala wawa mi wawa ɗum hen mbima ala mbimi on maji ɓooyi o aha ma yano wuuri mbimi on min noddi yummakko min noddi joom suur makko min mbi ɓe gandanamo kadi hay tongo wone makko kadi hay tongo jogi noon ne ɗuma diri ɗi tan o wi ka ko yimu est ce que koɗe ko Allah heɓɓaɗe anda cukalon mum eywa anda kadi ko fawe e dow muɗum kala ko mbaɗɗa ko wona ɗum haaloɓe ko haaloɓe e firti kam a tooñi hoore ma ɗum tan mbawmi hen wiide hanke ɓaɗa wawi yiyade goppam ɗo ɗum wona haaju ma eyyi hanke yaha yo Allah won ballo Allah wajjani sago Allah sago ma mine kam min ɗo jooɗi ɗum dusma kam adamal ala addu mi jogo oɗo woni ɗum dusma eyyi yo Allah won ballo yo Allah wajjani amin amin mi calmini bandiraɓe Sala mi yeeyiya Voilà. mi yeeyi Sénégal Baba dem kadi a waynaki e wadde yalla wat jamdi amin amin mi salmini en jiidi jam calmini bandiraɓe salmini kuranko madman salmide Sénégal naaɓe sa yi noon mbasa lelde yalta newni yaha jaam garta e jaam amin
bismillah ma ɗo ko galle Allah galle ma aɗa andi an ko kawma tan ɓuuri guijam ko on pijjumi an noon wonno guiɗaɗo famde ka neɗɗo kewɗo peeje ko ɗeɗe peeje kemmani ha dañƴa ko ɗum waɗi noon han kadi aɗa wawi men hamoye sehilaɓe bisimilla galle nani ko galle ma kala ko jiɗɗa oto namde komi sehil ma komi fofoto ma anani kadi haqqille ma guitta hen kadi ko miijeji ɗum walla goɗɗumen ɗum ɗo moƴƴani ɗum ma heɓa arde ma e sira aɗa ƴewma ko ñaami seeɗa toon est ce que aɗa seeɗa kam sino andini ni kay ni garu ni jawata ñebbe wala ma cooke taw ko ñebbe jiɗɗon de jiɗɗa ɗo ala jiɗɗen ko aɗa seeɗa kam dabaka Allah Assalamu alaikum. Mbaɗɗa selli. Jam tan. Mbaɗkam. Mbaɗɗa jam tan. Buttaji ma min bot. duuɓi hannde mi ñaamani maaro aɗa wi ayi ñamani maaro de kono kam aɗa ñaam ala mi haari mi haari waddi ha heewi de kam walan seetta noon ɗum ɗo joori tawdi o tawdi ɗum ɗo ha wayni heewi to walla goɗɗum min janggo jogol ñamde jawgo neɗɗo mbaɗ jomum yiya ittade itti seetta tan ngat najji hu kono boota ha heewa kono weli noon sabi machallah ñam ñam kay ko an jeeyi ko an jeeyi Ñam nda ɗum ɗo ndiyam men yara. jarama feewi Allah jarama. ɓiɗɗo moƴƴo woni ɗo o hono mum ala ƴewno tawi kam koye nder pomde capanɗe joyi tati kam capanɗe joyi capanɗe joyi oto ko weɓani ɗo henne ko moduji sagara toon hokkuma so tamma busab ma gas ni ala tinni Amari. Eyi jarama. Yalla jam. te ɗum o ay ɗum ɗon o haalnani min o jarama o haalan tambaɗañ joni ala ƴiwede ko noon alhamdulillahi rabbil alamin Min nder ɗo mi woni ni ɗum mom yaha. Nde mi tordude. Ɗo nanoya. Joni ɗo circulation ne heewi. Hade wadde timbrani mi defta. A taw mi tardi.
est-ce que alhamdulillah rabbil alamin wayri wadde ni de wayri wattade mara hara jarto ndiyam buudam taw koye kasiwa wayri wadde ko noon kontan min tan min jaram est-ce que tan min tan ono noon ɗum joni ɓuuɓol en toɓo en holles tan carte ngaji tan ƴeewa lobbinde tan ƴeewa koto ngannduɗa ndiyam yettata fof ñande toɓi so galas so nangue wulde fof ko less tan noon laacinda way lacciri min tan de min tan saaha min kaw ono waɗa so toɓi ɓuuri lobbinade ɗo min mbaɗa ada min ada kono girji nden ada la ilaha ada joni laamu ɓuuri joni ko gardi joni jeeyade kono fay habde minadi ma ala minadi ma goto ko yiɗi sakkade desta pour wata min ndiyam et pour ñabbude noon ɗum kay ɗum joni ɓuuri joni ɓuuriade ni ɓen mbaɗa ñabbu walla noon gonɗa kono ñamino o ya ñabbu ayi law ñami alda haala cellal ɓuura est ce que yalla oɗon keewi toon oɗon keewi mbayni dey taw goto fof tan jogui tan caɗele mum tan est ce que ɗe caɗele kam wona kam ɗum kam min kam muñum faama sino joni min joni wiide jomum liggaɗo en walla gonɗi ɗum kam wona liggey oɗon wawi liggey goto ñamata ko joni ɗum noon arta jomum tan fina tan yaha tan mbatta walde pour muujo walla goɗɗum woni hen ko waɓene yamni ko gacce keɓa ɗumen gani ruttade bandu men woni noon kañumen tan ngalaɗo bandiraɓe ni heewi hen arat tan ummoto meɗen to tawde wi laabi lesɗi gara ha jetto a ala ɗo hay goto mo ganduɗa alay sago battinta fa mbiyanta kono ɗo e leydi ni fedde fulɓe itawi fedde mawde hewde fulɓe aduna foof wona sénégal naɓe wona mourtanaɓe wona guinnaɓe wona ɓallaɓe bo hon ɗen ɗon pelle jomum natat hen hay sinno ni jomum yalti walla goɗɗum nan jomum arta wodan haalda ɗum ɓuuri neɗɗo yo wonde bonde men kala neɗɗo ne tewi ɗum nen songuete ɗum ɗo moƴƴani ɗum ɗo kay so Allah jaaɓi inchallah mami jokkodiri fedde fulɓe ɗo yeeso mboɗanne kam a wawa nadde tan kam ni henne ko ma joɓa kono kam mami haalde mabɓe kam hay ko joɓata ko mi ƴeewat seeɗa seeɗa ha natta sa natti han kadi keeɓa kartal ma ta sellanta cafruma ta sokama taw ɓe mballuma jalta to Allah wartana to jomum sankiɓe nawte to jomum mayirama noon kam jomum mayirama dokka ɗum ɓe def ɗum duwori e gueɗe goɗɗe heewi nafata to jiiɗe banggue pinal banggue fof ɗum ɗo kay dendi kadi ƴeewa kadi ɗo yeeso kadi yaade afrique kadi jiiya Hoddiro min kam ko joni kadi mi anda balɗe hay momi tan koye ayani fin fof mi dawat ngabboy weela e kadi mi naata e zone industriel ji mboɗo ƴeewata golle fin fof mi dawat mi ata ƴeewi golle sa ƴeewi golle sa mbalɗa woɗɗo golle ma ala ko ñamɗa ala ko lootuɗa ete an mbaɗa nden wonne dokkutere ni joni a yen mbaɗa fooji yo Allah faam so ari kam taw ɗo kastade makko pari ñalli la ilaha illallah est-ce que ko noon tan e joni kam hankadi ɓaade hankadi ɓaade hankadi kam hankadi lootima a ñaami seeɗa yahat hankadi yaa pofɗa seeɗa wallahi moƴƴi nani pofɗoɗa ha ɗum ni ɗo kadi minen kadi mi yaɗa kadi mi salna siidade ko noon siidade kono wiye Samba Agne ƴeewa ɗo yeeso eyyi camde men moni a jarama Allah est ce que ko waɗa ko Allah heeɗi bawɗo
que yalla min joni mi ha joni mo dum do joni galle kam ala channel dum way wadde do en ñamde yorde lota fof eddir hade liggey non kam dum kam am haalon sira de liggoto to mbelen haala mori men mbele on jeewnam ton liggey gonna way wonde fof mi jeew do yeso mi jeew ha ko jokkondire galle makko wal guddum goram dum do yurmini da yurmini seedam tigri sabu kaw makko ko minen gondi jamma nyalam gilam famde ko min tan wondat e min bu min wax mbeenul dul kon ko mi seeda balla wadde min kaw ari do en kadi minen gondi ni tan jogum ya ni tan majjirni en sallu inshallah ma dem pon wadde hen min haalan sira yaw liggi men to mi kam liggey men ga en hankadi wa hankadi ko mi jetta hankadi patient hankadi ala ton doole no feewi kono sira kam mami haala muso Allah je min yam do tinno jeewa mor mabbo belo on liggoto liggima toon ɗo yeeso ƴeewa feere jukkudere galle makko waɗi fof kam ko ƴeewa yaha toon kam o yaha afrique o yiya jomtude makko o yi suka makko yummakko eyi o arta sallah jaɓi joni mami yaha sallah jaɓi mi yaha galle Samba Agnam min jewtita sallah jaɓi inchallah yo tan ala yo tan par ce que ɗum ɗo kam ko Allah joguini sattani kono ɗum ɗo kam no tiiɗi est ce que debbo dawi woppi kam e galle an ɗum ɗon hamni no muusi est ce que min fof mi yili o golle somi diwat somi sorat min fof mi yili o golle ɗum ɗo mi wawa jokkirde ni par ce que ɗum ɗo ko ndima wonko ndimo wawa jabde est ce que aduna ko itta watta joni caɗele ni hay somi yiiɗi yaade ƴeewode golle mbarmi kaalis na woodi soko terrain ko ma mba kaalis bis ko ma kaalis est ce que kanjaraji boɗeji wala aduna welani mbawano ɗo hoore mum waɗa ko wela est ce que i jam kayde welano ɗo ko kaalis gidelam mi woppidima buuɗi 30 euro ngam haajuji ma tokosi jaafuɗa haɗi mi tottudema jungo e jungo ko andude ndimagu ma ɗo tolni sikki ala ine teddirma waɗanede wonno kagoɗo wawande hoorema mboɗo ñaagui nde jaggata oɗo kaalis ngam sohloyon ma tokoson andu kala ko jeemi ko enen dendi mi yiɗima mi ancatama mami duusire teddungal e korsa kaddi ngurdamam guiɗel ma hajja gay hajja waɗi ɗum duna welani yeeyi kam teddungal de yeeyi kam teddugal ɗum ɗo ko yo wallitoro parce que kadi e ñalli on wiya mi ƴeewa hajirade mi wallamo e golle ɓawde kanko mo dawi golle mbete ma ko gollimi e galle hen ƴeewa fittude en hayso lawƴude seeɗa aduna ko ballodiral